piiji gonɗo ɗo ndaari ɗi de. Ko aka ngon to detti. Bébé, ɗum hande hunde wootere. Enen ɗiɗo, hay nu hendu wonɗo feƴƴude ɗo, mi sorata hakkunde min, na haala fii piiji gono toon. Ko wawɗa haala. Min, ko min woni fii ma, ka woni fii am. A faami, wota hollu no fii men no ndaara lan gite gono toon. Non, min hakkille an alaa hay e maɓɓe. Ɓikkon o de. A faami? Ɓikkon, min won de mi fikku. Kono noon, an kono watte nde, watte waɗa ɗo max. Faami, eɗen yalta. Waɗa ala max, si mi yiya. Kono mi yiyta ɗum. Mi ɗoyta. Allah woma. Eyi. Nani max wona max. Min ɓay tun Allah ɗina laaɓan ma, miɗa yiɗu ma ko laaɓi ɓoy. Mi wata joggude goɗɗo. An kadi min, la même chose. Mi laaɓi noon laaɓan ma fof ɓatte. An kam min kala la mooni. Ka, ɗum noon ɗo wiide waɗɗa e max tan. Ɗum, ka. Huuɗo fonatama e haa. Bébé he, bébé he, haalande hunde wontere ɗo. Enen ɗiɗo, hay hen ndu wondu feƴƴude ɗo, ndu wata sorte hakkunde men ngol. Hakkunde naala fi piiji gono to. A faami? Min mi jokkata goɗɗo. An kala même chose, ko mi woni fii ma, an kadi ko an fii am. Mi acciri ni. Eyi. Ko ñande mi yiiduma kan e goɗɗo, inno an o fii ma wona. Ɓay mi warate, mi warto, mi wara wonti. Wota hul fus. Min an ɗo, ko mi wolantana ko mi gayni. Wota hul to ɓe jam. Ñande mi yiiduma e goɗɗo o nden ñande, mi rutto. A yahay kaso mi yahay, ɓay mi soora e ma. Ko ma kon annduɗa. Ko ma kon annduɗa. Min a yiya. Ñande mi yiiduma e goɗɗo, mi ƴettete mi juuɗa. Mo ƴetta jonna bareji ɗin. A yiya so. Mo mi yiiduma e mum, mo ƴetta juuɗa, mi juuɗa on tigi, mi ƴetta jonna bareji ɗin kadi. Awa yiya. Biro. Naam. Aray kono mi yewtiri on. Mi yewtiri on no. On tini ko on ɗo, hande hande ko on ɗo ɗiɗo, Allah suttindini on ɗo. Eyo. No satti ko mo yahata mo wacca on kon, kono so on ndaari kay ɗon taway ko ɓiɗɗo gorko. No haani ko mo yaltata, mo annda aduna on. Ko piyondira e liɗɗi, e leƴƴi heddi ɗin. Aray kono. Min mi faalano ka o iwa ɗo. Kono ɓay on fof hibbike e hoore am, mi wata on yeddude. Onon ɗo ɗiɗo ka oɗo ɗo, ɗo wawa nene gotoɓe. Wallahi. Ƴawre jolde ko ono. Wallahi. Ella ala mi watama yeddude. Andi ɓen nayi, si himɓe ɗiɗo ñoydama e ɓe tawde. Mi wata on salanade. Hoore ɗum noon mi halfini Allah, mi halfinima Saadu. Oh. Ko needi mi yoɓini on. Katara noon an Saadu. Mi yoɓinima needi no mi andirma noon mbi heɓaɗa. A yedda Allah. Ko noon mi faala a woniri haa po ma. Wata wujjoy goɗɗo. Wata fenu. Wata jeenu, wata kansu, wata tooñu goɗɗo. Itte sike kan jatta on tigi. Ko ɗum ɗo woni mi faalaka. Jawdi ni ko on tigi neeɓi ɓillaade. Ko ɗaɓɓu jawdi laaɓundi. Ko ndin ɗon wondanta on nafa e barki. Hoore ɗum kadi miɗo duwani on. Miɗo duwani on siko barki. Miɗo duwani on. Ñande fini weeti, wo mi juulay mi toro Allah. Mi duwano on. Fonte juuɗe mon ɗe jabon amin. Kono ko mi waaji on kon. Wato waɗe ɗum ɗon yande mi jeeji on. Ko on ɗo yaade toon ko leydi njanani. O, so yehi toon o yi woɓɓe ko maɓe goɗɗum wata on miilena toon e mum. Goɗɗo ko yeli kon fof ko ya ɗaɓɓu. No wuurira mais ɗaɓɓa kadi ko tawoya Allah subhanahu wa taala. Jawdi ko laaɓundi ni ko ɗum ɗon nafata on. Ko ɗum ɗon nafirta on julɓe ɓen. On nani? Yo. Ɓay ɗo nene, kono makire non non. Ɓay ɗon suti, Allah no suti, iɓan mi woni boobo, mi yeddaali on. Na kam fotta ɗo ni mi yeddata on. Mi yehi, kettoto mi ɗaɓɓa jawdi laaɓundi. Wonande barka, barki e nafayndi. Si Allah jaɓi. Ko mi tawta on tun golle ɗen ga, kono mi haali non ko on ɗuytu. Fii kala mi alaa ɗo. Fii Allah mon, ko non teri mi jeeji on. Aw, jooni Allah ala. Kono wiirɗon non mi nani. Ɗo yooɓi non duwa e barke. Ko haa ɗon mi Kata ala, kata ala. Lanna yo leɗɗe an ni. Ini Min on nokku goɗɗo fof so on wonna Allah fof mi yiya résultat mo opération mo min no yo waɗu on watala wiide kadi échec waɗi ka hi. Ah, grand. Non, écoute, na grand o, écoute. Fof so on wonna Allah, on ari tuy ɗon fanki, tuy ɗon fanki. Walla mi andi min mini on yehi on ari. On watala wiide kay réussi, Allah andi kay réussi. On ɗon mbuɗɗi woni. Mbuɗɗi, l'argent, mbuɗɗi, na on fijir. Na on fijir. Woy men imminde mission. Men yaha. Tekkino men gayni opération. Ko direct ko ma men arata. Mais sa yi ɗum ɗo men fanki. Faamu yala cause. Échec ko men heɓoy ton kon, men wata arde men wolnama ɗum. Ɗandi ko men wowi yewde men resisa kon fop. Meɗe wowi arde ha men inna hino. Ko ber ko jonnuɗa men woka. Sa yi men wolali fuy, terto ɗon grand, fi Allah. Andi min échec ala ka golle am. Andi ko parce que miɗa hooli ma, min maya yo waɗa tracé o. Na yarɗo wolnalan ɗo ko wolanɗa lan o de. Écoute, écoute, mi yiɗa ɗum. J'aime pas ça. Grand. Mi yiɗa woni, mi yiɗa, j'aime pas ça, je dis. Cippin ɓernde ma, mission ji jella waɗanten. Lan andi da hooli la woni, ko ɗo ay si mi ara mi waɗan ma compte rendu. Mi yehi mission o resisani. Ala importance ko mi ara mi explique ma. Parce que sa andu ko men sorti ɗon nde ñande. Après ɓe wara o ton. Ko min andi ko on no sortiri mo nder ton. A faami? Tawi mi explique alima, faamu ɗon grand. A woli ɗalan ɗon, hoololan ɗon. A faami? Cippin ɓernde ma nden. Cippin ɓernde ma nden grand. A ñewtoy. O woye, ta haalu ɗum. E ɓen mi haalnama haala goota. Nana maître no wulla ɗon débloque ɗo bloqué. Nden mo goyɗina. Ay, ɓawanko. Wullani ɗum. He, andi ko on ɗum? Ɓayna ko fenade. Mi découragé ke. Nde ñande mi nani maître Juma no haala ɗo, wo kamɓe wondema en ari e woni apprenti. Ay wona o ɗo, ko ɗo tawɗen mo. Andi mo wona e maître Jom wacce. Wo en golla e duuɓi 10, si wona e maître, si watten tabude mbuuɗi. Min o ɓayɗa andi koye kilango suuti mbuuɗi. Ella dande wonde ɗo duuɓi 10 si mi fuɗɗo heɓude mbuuɗi. Ɗum ɗon mi découragé ke. Min o hannde kam mi wata continde golle ɗe, ɓayɗa fenade. Abdourahmane a faamay. En iwi ka Fuuta en ari Conakry ɗo ɗaɓɓere. Na fi ɓen ɗo après duuɓi 10 si fuɗɗoɗen tamude mbuuɗi. Ar maître en ɗo. E golle ɗo gollon ko yewtiren. Ay donc 200 000, 300 000. Haɗa e conantaɓe yoɓe ɗo. Wakkiyonde enen e waɗen ɗo duuɓi 10. Ndaare. Machallah ɓeyday. Kono sa inni ɗo am fiyu ɓen ɗo duuɓi 10 ɗe wata gollude. Ala mi faama kono fa sutiri ono faaleɗa en golle. E windi ke ɗaɓɓe, windi ke paara ko en cikko. En ari en naati golle ɗen. Ko e wakkilo enen kadi fino ƴewira mo moƴa. Gonga no wele. No wele la. Voilà. Wi'i, mi gol giyo. Mi ala gollude ko few. Mi découragé ke. Ay, tumi sutti mbuuɗi. Ay, ay, école tawi mi jaɓal janngude, tema son surtout. Mi ala waɗi. C'est bon, c'est bon. Ya. Kam woni haalande. Ya, mbuuɗi taw, waɗi hoore ma ɗum. Buuba on, kero kan toon kala nan, kero nan fof tawre moto. Wa mbuɗani. Tadoyi, en fof ɗen kala Indian, na kala Indian naddu ma ñam. Ka ina moto jibu naccu ma ɗo mi ƴettuma mi addi ma. A ciyo bala. Trey, kanko moni haalande. Waɗi koye fiyama, ka. Wala wadde, acci, wala pasi. Hatta mi nanga ma, yo ɓam pasi. Ala. Mi wiya yo ɓam. Mi wi ala. Ala, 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 mi wi ala. Ɗum ko Allah. Mi wi ala, mi wi ala, mi wi ala. Gra yo ɓam pasi. Mi wi ala. Balare nde. Ɗum woni balare. An ka balare mi wi. Honno woni balare? Oy, ade, Accituma, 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 accituma. Qu'est-ce qu'on vient de dire? Qu'est-ce qu'on vient de dire? Fuck you. Wata waɗe. Ɗiɗo fof ko duwa ɗum santo ɗum. Wata waɗe. Kono yeyortaani. Ɗiɗo fof ko duwa ɗum santo ɗum. Nayi. T'es qui? Toi, t'es qui? T'es qui? Toi, t'es qui? Allez, va te faire foutre alors. Andi ko mbonna dartade ɗon. Wara ma ɗo kiri yalta butta. Ala mo jikkitude aya mo jirimo. Selmu, selmu ma, selmu. Aɗa huccu. E hannde kan noy ɗo weltiiɗo. Si a moosi mi moosay ka. Ka. Ok. Min ni mi faala o miñiraawo am mo mi yettino on fii mum. Mi faala yo ar men wonda ɗo. Hara ménage on ka suudu bete o waɗata so lampiiji goo. Des fois ɗon anndi so yehi kadi golle hara ko min tun woni nder ga. On faami? Donc faala yo aru men wona ɗo, men wonda ɗo quoi. Ok. Mi nani ko wiɗa kon. Kono ɗa anndi min on de e sikke an ɗen, parce que hakkil gooto na hakkil. Kono mo be wolay ko woni e mum kon. E yogol adda janano o golla no ɓuri adduɗo siɗɗo ma. Fii honɗum? Anndi golle ko golle. Golle e siɗɗo yaggal wata marsude. A faami? Parce que si ko gollowo jooni hara ko janano, si o bonni goɗɗum ka sariya, janano rewnete ɗon, ko ɗon mi rewnata mo. A faami? Donc si ko siɗɗo ma no sifa ɗin piiji ɗon fof, haray lan seeni. Et surtout kadi haray lan seeni kadi ɗum mannagol ma piiji goo. A faami? Donc caggal an préféri wano siɓɓe ma ɓen, si lewru maayi, kala ko annda eɗa besoin ni, haalano mi amata, mi ƴetta mi jonna ma. A faami? Jonnami. Donc mi accu mi adda hara ko goɗɗo go golla nder ga. Ok. Oh, eyi. Ɓayno ko ɗum ɗon anndi ko mi wolino fii mi ñaŋam. Toujours ɗo ko wallitoo lan ko mi faala. Mais so woliri noon kadi na problème. Lange ɓaawo. Ah, en tout cas min o nde min o mi sikki min ko ɗum ɗon. Anndi ko wasi min ma hakkil gooto na hakkil, a faami? Bon. Non, non, so min noon ɗaɓɓane langol o na problème, j'accepte. E woni d'accord. Mi yeddata o ina. Merci. Ok, bon. Eyde mi waalo ɗo. Yo. Na yewde ɗon jooni non. Baaba. Laatuno ɗo taabun ko fiti? Taabun ko? Maître. Tantiraaɓe arano men fottitiri mi yeeyi ɓe ɗum ɗo. Yeeyɗaa ɓe ɗum? Ii. Maître, ɓay meɗen sikka koye fof men tawra e penku gonɗo men jogi an penku ɗo. Ɓe sikka koye fof men jogi. Atti, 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 atti. Ɓayna, ɓayna, ɓayna ko tooñi men ñaami ɗum ɗi men. Yeeyi on goɗɗum ɓaawa haa men nda ƴetta mo ɗiɗa ñaama, o hakkurani. Maître, ɗon koye fof men golli ka. An tun. Enen ko wata ko. Ko wata ko. Christophe. Yalla. Umar. Ya, patron. Ko ko wonɗa ɗo ko? Ɗum ɗo mi nana ɗum jaɓaade fes. An hiɗa waawi lan innude moto ndu no jatta e juuɗe ma. Hiɗa anndi taw nde yontere feƴƴunde ɗo fop a alaa wallingo recette ko timmi. Innala noon moto no jaɓa e juuɗe ma. Miijiti ɗum ɗon. Moto on jaɓaama e junngo am, mais na gollum tan gaɗo jaɓira. So ngini lan tun gollu jemma, na jemma kadi mi golliri. Ko e 18 heures no jaɓa junngo am. No Umar, min jaɓaali. Hakkilande, safi hakkilande jaɓaali ɗum no fes. Jeejo moto ɗum kan na gollon tan tan ɗum ƴettira. Onon tigi on anndi. On yilan tun golliri jemma, na jemma kadi min no golliri. Ko e 18 heures no ƴetta junngo am. Mi jeeji on. An tigi hiɗa anndi. Nde yontere feƴƴunde ɗo fop, a alaa wallinde recette ko timmi ka. Voilà. Awa jooni noon, accu haalugol goɗɗum ngol. Si ɗe yewtude, ko ya wowlu ko duwa kon, tertoɗaa ko duwa kon. A faami? Min a waata ala inde ɗum ɗon no ƴetta e juuɗe ma. Donc, daaru mo toon walla ala mi hetta. Mi jeeji on ka patron wudde alaa ko hettani mi jeeji on fiyalla. Yafane ɗum fiyalla. Jeejo, haa ɗum ka. Jeejo on fiyalla. Foti alaa ko itta ɗum ɗon, noon tigi ɗon anndi. Anndi ko no waɗi? A yawde inna ala heno ɗo motoru anndu, no ɓuri ko jeejata ɗo. Parce que so a jeeji ɗo haa jabba, a bonna woni haala. Ka. Tawi on alaa ko itta coggu ɗum no woni. Mi jeeji on, kono kadi mari ko mi jeeyi, kono kadi mi bonnani. Min ɓe ka, eyi, attends. Si a jeejude lam, tan mi nana ɗa inna a alaa ka itta coggu moto. Ɗum ɗo mi yiɗa kan haala. Ko irti kono ɗawa jeejude ɗo han janngo. A faami? Ko mi anndi tun, ko mi anndi kon, ko mi wi kon ko ɗum ɗon. Ok? Jiyo. Awa. Mi ari ko mi jeejugol on, parce que mi alaa ñiina e naɓɓugol an, ko naɓɓugol an mi alaa. Si no mari kam mi yettani mi jonnan, kono mi alaa. Kono kam mi yetta min e muñu. Jeejuɗa ɓe nganta e ɗo ñan. On ɗo ñan kan ko feeso ɓurna ma a en ta andama. Min anndi on jeeji on, kono mari ko mi jeeja na on non fiyal. Yafane la. Anndi kono waɗi? Min ga banndiyagal ɗo fof mi golliri. A faami? Sa non a faala jeeji, dawa jeeji. Jeeji on fiyalla noon kadi o jaɗa ko ittani mi coggu ɗum noon fiyalla. Alaa coggu moto. Kamɗo noon a tertoto ka. Alaa kam itta coggu ɗum ɗon o, ɗum ɗon ko ɗum ɗon waddeten. Ko ɓooyɗa jeejude ɗo. Jeeju. Mais tawi no alaa ka itta coggu mum de. A faami? Nala woni ko mi itta coggu mum, ko ɗum am yotto. Awa jokka ɓe ngonta e ɗo. Allo? Kono way mbani, ça va? Accake yiɗa ka service mini. No, mi faala yawde yiide en ɗon quoi. La marɗo problème seeɗa ko wallata lan. Non, no nde niɓɓi. No, lawa ma explique nde kadi ka téléphone ɗo. Bon. Ɗa Anndi ko ma petun ka? No mi jonno motoru an ɗum ka? Ok. E anndi, sa inni a wallay mo Allah falli, ko ya geru haa ronka, marsata. A faami? Petin kun kanko mo waylan innude, wo motoru no jatta e juuɗe makko, ɗum non kadi 18 heures dey. A faami? Donc, ça fait, mi neeɓi ko mi duti mo quoi. Hay yiɗa mo tun annda e petin kun ko aden bandijo. Jooni non o faalan holde bandiyagal. A faami? Min non, min si ko bandi, min ko mi bandi ɓuri mo mille fois. Min o wata lan tournude. A faami? Donc, ɓa non o fuɗɗike salli ala Muhammadu, ɗum ala business. Salli ala Muhammadu ala ton. Business ko business. Fi Allah ko fi Allah. Piiji ɗin fof koye fi Allah tawete. Kono haray kadi Allah kadi sigi no senndindiri. A faami? Donc so holli o turay lam, marsata. A wara, an tigi a faami ka. Et puis, min no ma hay recette ala wallinde goy. Jooni, y a pas de problème. Ko mi faala jooni, si weeti bimbi, yaw gérana lam programme on, ok? Awa. He. No, ami min ngalɗi. Allahu akbar. Hannde, ko mo innuɗa ittana e annde o, ko on ɗon fallay ma. Ça fait, hannde, no, pourtant on faamaali, ko hay moƴƴuɓe ɓen no aani. Na non vraiment, na non vraiment ɓoyli ɓen. No, ni so o sikki o turay lan, hara o sikki fenaande. Kindi. Kindi. Ah, hooreejo men on. Kindi tigi riɗa faaminde wasi tawi a anndaa mo. Min on na hooreejo am fus. Anndi ɓaari ko hooreejo men faamu tun quoi. He, an a remarquaali? Hay de mi remarquaali. Depuis ñande waɗɗen attentat ndu moto jattuɗen ni. Ah, partout kun. Ah. An a yiyaali ko mi yangi ɗon kon nden ñande. Jangi ɗen haa wawɗe waɗi huɗaaɓe. E, en sonji non. Kindi, depuis on sa on yiidi? Min yiidaali to. O yiidaali. E wakkile on golle perdi? Golle perdi, min alaa quoi. Anndi ñande mi yewnoya mission dow ga ka Carrefour. Ah, ah. Ɓay nden ñande échec waɗi. Ko ɗum Kindi woni wolna Allah. A alaa ko mo alaa nden ñande. Ko ɗum ɗo tawi mi wiya mi fanku mi accida on to. An yiɗa deƴƴi trop. He, ta fankan Kindi. Allah alaa. A fiɗen ɗo fimo ɗo de inni grand. E waɗi ko soit o adda moteur ndu, ma o adda mbuɗɗin so yeeyi. Parce que koye fop yangi. Ah, ko mo suɓo ɗi ɗon piijiiji. Mo adda moteur ndu, ma mo adda mbuɗɗin goɗɗi mo, ma ko yiɗe mo. Ah, Kindi, non. No, accu ɗon, accu ɗon, accu ɗon. Hangi yam mo quoi. Si mi yii Kindi, si mi yiɗi, ko soit o waɗa mbuuɗi amin ɗo. Soit o adda moto on hara o yeeyaali. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon. Parce que ko fotde woye makko so imminima mission, so imminima mission, a ratimo ko fanɗi o, o waawi wasi tawi woni ko a wallini goɗɗum. So kanko o muññotaako. A yowde mi alta. Tawi a acciday men, seli ɗum. Parce que a tawa ɗum men. Tawi noon anndi a muññotaako lakkere ma nde. Mi muññotaako de. Ɓaawa may nani. Muññotaako. Sa alna. A ɓaawa ma. Min mbaɗa yo ka. Ma ar hari hari. Yeni yalti de. Yalti jippoɗa, yalti ga per per ko tinga. Yalti de. Ko ɗum feti ma? Ko ɗum feti ma? A falla yarani. O ko wonɗa won. Ɓen jaabi fani ko mama. Min falla yarani. Yalti de. Habbi, he, habbi, acci ɗiɗo, acci ɗiɗo. Yakkida ma fiyo. A falla yawagol. A falla yawagol. An mi yanto si fa, a falla, min wonɗa en ka, mi fama yawagol. En ɗo, comme dorande ɓen. Jaas, an yawmo no wedde message. Parce que mi yalno o yewde téléphone. So sikkude mi yiyaali. Goɗɗo ko waɗi kasna ɗo, goɗɗo kala ko waɗi anndu. Min ko min faaɗa yawaade. A sikkude min a bonda. Acci tan, acci tan. Nakkita acci tan. Acci tan. Nakkita na kon watta. Si mi accita. Ko accitaali ma. Kon watta. Acci tan. Min mi accitata. Mori ko a dugula, accita juɗɗe min. An woni dugula. Accita. An woni dugula. Iɗa wayla wolande ko mi dugula, iɗa wayla wolande ɗum. Ɗum a falla yawagol. A falla yawagol. Accitin taw. Accitan. Mi ala accitan. Le accitan. Min mi ala accitan. Holla mo mi jogo mi accitan. Min mi ala accitan. Kago. Donc a suusi tawata a seera e lan quoi. Manu ñandi feere. A manu mi feere. A manu mi feere. Donc joni, joni piiji ma ɗi fof ko ya vérifiant, vérifiant téléphone an, ko min wadde ko ngam téléphone an. Acca billa wala mi beppinte ɗo, mi wara mi ire ɗo, ɓaran ɗo, ma nasno e nam. Ɗum a yawta, tawa e lan seerude. Mi seeri ma kono watta. Hay mi seeri. Accitan. Min mi ala accitan. A haɓi balle ma, accitan sa joni. Accitan. Ko gere ma ɗen. Min mi acci ɗon sa jaɓi. Mi deppinte ka ley ndiyan ɗo acci. Acci mi faalaaka ma piide. Piya. Adi na gore. Eh, ko piggal na ngani. Anda piyan min. Anda suusi reedu ɗum. Anda suusi reedu ko seera tan, anda suusi reedu. Ka ko ɓaala himma ko ɗum feeti ma, jooni, jooni ko ya seera. Miɗa yiɗi, mi rokkodiro, a yiɗi mi waɗa jam faama. Jaɓ, acci ɗum. Jaɓa ya seera. Ne. Mi alaa toon. Ah. Ah, ko min haali fii gollo. Ah, o bouge non? O bougeali taw? Awa, jooni ɓaawo buusaali. Waɗe, parce que moodi an alaa gaa ton. Sagande mo wara ara Sey Dramé no gaa quoi. Ah. Ok, problème alaa. Jooni si ɓe ari mi nodda yo, hein? Hay so waraali to mi nodda yo. Ok. Inga. Annda ɓe no kiir. Min golloowo jiwo. Ko hanna o fewndi ɗo tigi ɗi. Amadan Dramé wakkilo golle ɗen ka suudu. Si ko jiwo on. Désolé. Ƴettata golloowo jiwo. Ara murtina moodi an. Parce que hannde a ƴetti debbo golloowo, o wara o tawa hakkunde ma e moodi ma, tout va bien. O haɓɓo o soray ɗon. Ee, on no yo wonu ka mon ton. Ɓe annda mi an waalo on to. Non, an ka vrai aden kataɗo. So wi noon kataɗo, wallahi ka kataɗo. An mbi yaltuɗen ko min arden ɗo. Ko woɗɗi won ko won so wansa ɓe yaltina en ɓe raɗo en. Ɓe andi ko on ɗum. E fi mi ardu men ɗum hannde kadi alkiren ni. Ko ɗo woni e seedude goy. Depuis yaltuɗen ka kataɗo. Min mi jokkodiri na mere depuis adda. O watta ɗo e taɓe ɗon koye koɗo ndiyan nan. Na fi ndiyam o parɗen toro. Sonko ɗo aɓe ɗon ɓe on koɗo. Woni balɗe jele ñaman ɗo. Ɓe waɗi garage o to. A woni sabe yalti. Menuisier e yalti. Ko yewɗe nde ka daalum ɗa ka ɓenna ƴawno jaare ndi. Ɗon ka wonda sabu kadi nda andu muusi. Ɗon kadi yalti. E nder ko min kata hakkunde ma Allah. Abdourahmane ndaara, accu. Accu tawi ngara hando kettoɗa fiino aɓire. Amma ko lami komi kataɗo ƴuwen giba Fuuta kam en are hando. Inna lami min komi kataɗo mo ɓe ɗaɓɓu ka yara. Alanni, wi si alanni. An tawa mo ima taw, no wayirɗa non andi an ka kataɗo. Ɓe alananno goy. Hari ɓe alanilam. Mi waalino kay mi hoyɗi ɗum. Si mi yaltide ma ɗaɓɓere mi heɓata. Ka go'o kataɗo. Andi gonga ɓeya famille on fof andi Allah itta e wuɗaɗo. Ngamatano an ko famille mo ngare ko an. Bi hande enen ɗiɗo jokko lawo ma mi jokka lawol am. Est-ce que a faami? Min e kataɓe an tigi ɗa andi no mi iwri non ka amen. Ka, joni à partir de aujourd'hui jokku lawo ma mi jokka lawol. Mi ɗaɓɓira e feere, ɗaɓɓira feere. Ɗum ko fistala ngalande ɗum. Ittalan takko yumman. Addalan ha e nde saare ɗo innala min en seeday. Mi ara honto. Hi? Mi gitu ko wonda ko ngalde moƴƴa. Mi gitu moƴƴa. Non kan andi on to yarata. Na eno kadi an sakku ma no ɗo, min ma no ɗo. Na nde ñande ko ɗo ɓe ƴettila sakku ko Allah e kataji. Na wa sermano nde waɗi an ɓe ƴettuma sako. Ɗum kan andi ɗum. Yo partide ande. Min ta yewta en ko ɓe ƴettima sako. Min e sendila. Hey, jooɗi. A yata go accala. Wallahi sami. A yata accala min ma sako. Tanti. A wala. Tanti. Ibrahim. Ibrahim. Ɓe comme to yaru tan o garage. Kan kadi mo jindi trop.